Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe randaɓe gurdam rewintoɓe kabaruji e nder chaine men Titonde TV en garti e kabaruji ɗi gowɗo rewindade e nder chaine men Titonde TV gardidi kabaruji men ko Abdou Mbow mo gandanɗa hoorema ko député président parlementaire ina wayno o wi wonɗo heeɓi déception e sorti on mo gandanɗa hoorema kañum président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngam wona ɗi woni haalaluji ɗi o fanno kanko Abdou Mbow sabu ɗum so tawi wonde on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Bassirou Diomaye Faye wi wonde ene wawi Ousmane Sonko ne wawi fawde yitere mum e siège mo jooɗi o nde tawno o haɓama fodde duuɓi sappo yo Ousmane Sonko won président de la république ɗum noon siki ala o yiiri ɗum tan wonde ko oɗo kam Bassirou Diomaye Faye wawa laamade leydi ndi nde tawno wona ɗum woni ko fadono e mum kanko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye o wi noon kanko de wona ɗum woni ko fanno e président de la république ne tawno so tawi wonde président felti wadde mobilisé presse o ngam huccodirde mumen yidde haltidde e sénégalais ji ɗi o fanno hen koɓe gartira projet maɓɓe moɓe gandanɗa hoorema ko ɗum woni koɓe mbino ɓe mbaɗa présenté sénégalais ji ha sénégalais ji ɗi mbawi rokkude ɓe hoore kadi ɓe mbaɗa feere ɓe kaala holno ɓe potata wawde wadde feere ha hande Sénégal ɓe mbawa nawirde ɗum yeeso kono kay wona ina joofo on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni premier ministre ene wayi tigui rigui ha joni ne gawlo mum ni ene yetta ɗum ene wiya wonde tigui rigui ha joni so tawi no dañi fartange wawde yidde on Ousmane Sonko yo won président de la république so dañi on premier ministre kay o yettat Allah kanko président parlementaire o haaɗani ɗon o wi wonde so tawi wonti wonde kanko Bassirou Diomaye Faye o wi wonde ko Sonko ene wawi wattude hakkille makko e photoye makko mo jooɗi o ɗum noon yo wat feere waɗa anticiper élection ngaji ɗi guila e law beele tigui rigui omo wawa tottude lengeje ɗe on mo gandanɗa ɗuma kañum woni Ousmane Sonko so tawi kanko ko incompétent kanko Abdou Mbow noon o holliti wonde ko président Diomaye haali ko e ko woodi ko c'est diamétralement opposé ɗum noon o yiɗi wiide wonde ko président discours aji mum ɗi waɗi ɗi foof wona ɗum woni ko sénégalais ji ɗi panno e mum kadi wona ɗum woni wona ɗum woni gonga o ɗum noon ko wawi hen wonde foof kamɓe maɓe gartu e haalde gonga o maɓe kuccodir e presse o ɓe kuccodir tigui rigui population Sénégal ɓe porƴitana ɗumen haala ka ha laaɓi cer député goɗɗo kañumne haali e haala he woni Adji Mbergane Kanouté ko député mo gandanɗa hoorema koye APR jeeya kanko de o holliri wonde o heeɓi mettere kadi o heeɓi ha joni bettere ne wonde haala ko président de la république haali par rapport aussi e Ousmane Sonko menace mo waɗi ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañum woni député ji ɗi wiide ɗumen wonde kañum de déclaration général politique mum waɗata ɗum tigui rigui ha joni ko boowal watta ɗum toon to assemblée o wi noon omo fanno jaabowol on mo gandanɗa hoorema walla laɓɓitingol on mo gandanɗa hoorema président de la république ko wona wiide ɗum wonde ha sa wi wonde Ousmane Sonko haali kaɗon haala population Sénégal ko 18 millions d'habitants ɗum noon wonɓe toon tigui rigui ha joni to assemblée to gonani hay feccitande majjum ɗum noon beele président kañum yiiɗi ko wadde ɓe minimiser woni usude ɓe walla wiide wonde hay batte ɓe gonani saabu ɗum woto yejjit wonde kamɓe de waɗi ɓe toon ko population o nde tawno ko population o votini ɓe haɓe dañi fartange wawde wonde député ji no votirana ha woni président de la république ni ɗum noon wonde omo fanno haala gotka ka jiida tigui rigui e kaɗo haala ummarade e lafjo ɗemgal ko fotine président de la république fewde tigui rigui ha joni e maɓɓe ɗum noon président wona nde ɗo jonde foti joɗade kadi wona kaɗo haala fonno haalde nde tawno wonko fadono e mum ko jiida e kaɗo haala so tawi en gumima ɗon paɗen koye Bougane Gueye Dadi PDG des médias ene wayno kanko Bougane Gueye Dadi mo gomsa boppu ene wayno caggal ne président Bassirou Diomaye Faye yalti waɗi sorti mum kanko Bougane ene wayno de o itti haala président Diomaye Faye ga foof o fawi ɗum o addi haala makko gorka o wi wonde ko ɗum woni ko woodi ko soɓe jaaɓi ko ɗum woni ko woodi soɓe jaɓani ko ɗum woni ko woodi kanko Bougane Gueye Dadi kanko Bougane Gueye o arti e rapport d'exécution budgétaire mo gandanɗa hoorema tottonomo ɗum président Diomaye e premier trimestre o e nder 3 mois maɓɓe laamu ngu ene wayno oɗon rapport nana e table makko kanko président de la république o wi noon e nder ɗum ɗon ko 22 milliards tan waɗa hen consommé kono ko heddi ko nana heddi ɗum noon kanko président yo laɓɓitindem yimɓe ha laaɓa cer
non kanko président Gomsa Bopp o yiɗi andinde tan wonde ko sénégalais ji ɗi ɓeɗo tottaɓe leydi ndi mbawa drisde leydi ndi ina wayno e nder ɗiɗo 100 jours ɗiɓe mbaɗi ɗi hay batte ala ko ɓe mbaɗani leydi ndi ko gandanɗa hoorema ene wawi nawrude leydi ndi yeeso. Goɗɗo gartuɗo e haalande président de la république Diomaye Faye woni Mamadou Ibra Kane mo ITV ina wayno noon kanko noon o yalti o wi wonde ko wawi hen wonde foof président Macky Sall yo wat feere artu walla so tawi artani haalana sénégalais ji ɗi exactement ko président Diomaye haali ko fewti côté contrat ji e ko fewti côté scandale uji ɗi gandanɗa hoorema aussi waɗi ɗo hen caggal tigui ha joni no woni président de la république nde laɓɓitina sénégalais ji ɗi ha laaɓa car ne tawno sénégalais ji ɗi woni koye jamma mo suwatawo wedde taw ne tawno ene wayno révélation ngaji kewɗi on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Bassirou Diomaye Faye waɗi ɗum. O wi noon ko ɓuri yawde e yaccade yo président de la république Macky Sall ar haalana population o laɓɓitina ɗum ha laaɓa car ha joni caggal jaltugol président de la république Bassirou Diomaye Faye huccidirde e jayniyankoɓe ɓe ene wayno e APR kamɓe kala ɓe mbaɗi conférence de presse ɓe kolliti wonde ɗum hollirta tan ko incompétent mo président de la république jogui o e wasde ɗum tigui rigui ha joni yonde président de la république ko ɗum saabi yalti wi wonde tawani fond politique e nder leydi ndi o wi noon kono woto yejjit wonde fond politique o ko hunde wonde sabu ɗum votama toon to assemblée ha waɗa pecce tati oɗon fond politique. Fond gadano o ko fond solidarité africaine, fond ɗiɗaɓo ko fond spéciaux de la présidence, fond tataɓo o ko fond d'intervention sociale. Ko ɗum de woni ko APR haali caggal no ɓe kuccindira e jayniyankoɓe ɓe wi wonde so tawi ɗum foof rendi woni 8 milliards francs CFA. ɗum noon ko Seydou Gueye andini ɗum yimɓe o wi noon oɗon fond ala banggue goɗɗo to woni so wona placard o toon to palais. Kadi kamɓe ɓe no mbaɗa dénoncé ko gandanɗa hoorema wondi ko wasde jogade respect mo gandanɗa hoorema aussi ko ɗum woni ko Pastef haalanno sénégalais ji ɗi ha sénégalais ji ɗi kamɓe kala tigui rigui ɓe jogui men hoolare nde tawno ɓe mbino wonde ko so tawi ɓe laamima maɓe guittu fond politique o ha laaɓa car ɗum noon ɓe kaɗani tan e wiide wonde ɓe guittani kono noon ɓe mbi wonde ko eɓe mbayla inde fond politique o ɓe watta ɗum fond secret. So en gummima toon garten e Ceerno Bokum noon wi wonde ene fatno ngam heɗade tigui rigui ha joni discours président de la république Bassirou Diomaye Faye ngam ƴewde wonde est ce que o yoni président de la république walla ala ko président tan baɗaɗo ɗon ene mobla gonɗo caggal premier ministre taw noon ko premier ministre ko kañum tigui rigui ha joni taƴata ko kañum jofoto ko kañum ha joni waɗata kanko o waɗa ɗon tan ngam inde président o wi caggal noon sorti président de la république o andi wonde ko président tan pawaɗo ɗon omo mobla kono noon o yonani président ɗum noon yimɓe gandu wonde ko caggal Ousmane Sonko ko ɗum woni ko woni. Kanko Ceerno Bokum ene wayno o wi wonde Bassirou Diomaye yo wat feere waɗa assumer rôle président de la république waɗa assumer responsabilité e mum o wi kono noon won haala ka gandanɗa hoorema président Bassirou Diomaye Faye haali ɗum wonde yo Ousmane Sonko wattu hakkille mum e fauteuil on mo jooɗi o wi wonde omo jaggi wonde ɗum ɗon ko deal sabu kamɓe de ko projet wonno ko fada e mabɓe ko jiida e ɗiɗo haalaluji kanko noon Ceerno Bokum o wi wonde yo président femme wonde conseil constitutionnel kañum ko haali ko ene leeri naña sabu ɗum wotoɓe gaddan ɗo yimɓe diiluji mabɓe ɗum noon yo wat assumer responsabilité makko anda wonde pouvoir mo jogui o on ko pouvoir mo jogui ɗum noon premier ministre aussi pouvoir mo jogui o ko on pouvoir mo jogui ɗum noon yo femme wonde ko kanko sénégalais ji ɗi mbaɗi président de la république ɗum noon yo waw wadde ɗum assumer ko ɓuuri yawde e yaccade so wawa tigui rigui ha joni o tottita lengueji ɗe ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum noon ɓe mbaɗa ko fada e mabɓe ko ɓe kalana yimɓe hoɗo ɓe paari leydi ndi ko ɗum woni ko ɓuuri sohlede e nder oɗo saaha. So en gummima ɗon en ƴettat avion payen toon to États-Unis d'Amérique eɗen gandi noon actualité hande e nder aduna o ko Donald Trump ne tawno eɗen gandi Joe Biden ko kañum lompino Donald Trump kono noon eɓe payi e sungoji ene wayno Donald Trump noon tigui rigui ha joni nana e
yidre e militant ji mum ene waɗa ha joni meeting ngam wadde préparé élection ngaji ɗiɗon payaɗi ƴettidde leydi ndi kono noon kanko Donald Trump ene wayno e nder oɗon meeting waɗi tentative d'assassinat ene wayno noon o tirama bal kono Allah waɗi bal o koye nofru he ko hen woni ha joni ñoko yani kono noon on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni jinnoɗo warde Donald Trump o on jaggama de ha joni warama kono ɗum foof e waade noon kanko Joe Biden o wi wonde mo wat feere foof hawo ƴeewa tigiriji andude holko woni caggal nde tawno Amérique ko leydi ndi ganduɗa ɗo ko leydi potal hay goto ɗaccetake ene waɗa hen ko gandanɗa hoorema rewani lawol bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe